weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to gudduɗi ndeɓe nder galle abdoula maliki di abdoula tamboura asnde balla e nder galle mamadou ba kon waktu yoni ha to wuuro mawlo e nder galle ceerno abou bara ba e ko taari ɗum kala ene jiya e gardiɗi kabaruji men to leydi sénégal ñalawma kaldigal ɓesguji leydi ndi hooreji ndi noddi fuɗɗima hannde o to galle lamorgo ngo o fuɗɗi bismade toon ko ɓen wonnoɓe hooreɓe jagorɗe leydi ndi sénégal to leydi mauritanie mborosa daaɓowo biyetteɗo diftere ko on fuɗɗi yoɓade pittali yimɓe ɗiɗo ken tolno e capanɗe joyo e tato neɗɗo raaɓaɓe hen e wiide wonande jagorɗo cellal ɓalli leydi ndi to leydi mali tinama cumgol hanki o jeere mawde nde bamako sapeur pompier wawi arde kono ɗo henna andaka ko jeeya sababu oɗo henna cumo to Guinée Conakry or ngal sumgoji sarɗiyankoji kame local heddi en tan ko balɗe sappo ɗi sumgoji jogoɗi latade capantate gonduɗo henna lewru ndu gonɗen teskama landaji mawɗi ɗi ko wayno selludelen diallo alpha condé sidia touré mbawani tawtorede kabruji men manaw men ha to niger sierra leone ma en jaa toon to togo nigéria bene rdc congo ma en jaa toon to joolama jaɓeri musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗena taare ki lekki gorelte safruki ko heewi hande o e nder windere nde kala gorelte ko haako moƴƴo iwruko to kordinoro ari ko safrude e wallude ha moñi kala yiito hen hoore muɗuma gorelte hewɓe safortoɓe kolliti jiitimi hen koye mumen joguiɗo avc jogui cardiaque mo ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru e kala ko faate ɗin fannuji kala sa jokkodire gorelte ma wi alhamdulillah neɗɗo tuƴiɗo yahata juma ni jama ni jokkoyde enɗam ngam ɓandu musde jokkodire gorelte ko haako moƴƴo a yittat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam gulɗam aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa gorelte sa yiɗi hebde hen kollaɓe jahata koto google mbaɗa www.gorelte.com ma janggan hoorema kala ko gorelte safrata kala sa yiɗi jokkodirde e tongoɗe gorelte so tawi gonɗa koto risatol jokkodirta koye galle ceerno yahya ba mbatta ko 77 780 30 85 so tawi noon gonɗa koto wuuro teddungo woni madina gounas jokkodirta koye amadou sambalo mbatta ko 78 119 00 65 so tawi noon gonɗa koto galoya jokkodirta koye aissata touré mbatta ko 77 218 09 98 so tawi noon gonɗa koto aslem jokkodirta koye mamadou demoya mbatta ko 78 289 03 90 so tawi noon gonɗa koto pikkina jokkodirta koye amadou isma ndiaye mbatta ko 77 426 68 04 so tawi noon gonɗa koto melga jokkodirta koye abdoullahi diallo 77 714 94 15 so tawi noon gonɗa koto marsibu ɓeesa jokkodirta koye amadou diallo 78 219 72 54 so tawi noon gonɗa koto leydi france jokkodirta koye haruna gayda 06 05 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorelte e jeese men dañen jaama kettode kabaruji mon e ɗemgal pulaar afrique asie europe amérique moyen-orient océanie jam ñalle moon musidɓe tedduɓe nasande nogase goo duƴala hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase jeegoma yonti kumpital men ɗemgal pulaar ɗo yeeso haalirde ko musidɗo moon
giɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal Weltare TV ko musidɗo mon Saydou Abouba ceerno Abou Diaba Sow mo beelela gawdi ene tintina dendagal bandiraɓe Mauritanaɓe tenti noon taweteɓe Nouakchott laamugo leydi Mauritanie hande o omo tawe ɗon ɗo ha alet paɗo so haaji jomiraɗo ɗon ɗo wuuro teddugo ɗon ɗo Nouakchott laamorgo leydi Mauritanie jayeten ka ton dulmaji demɓe jayde Weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe ene duwono dendagal dulmaji naɓe kala ne duwono wonande dendagal dulmaji naɓe kala jaltugol aduna Baba Issa Sakke Sy mo ganduɗa ko neɗɗo kettinaɗo e wuuro ngo kono kadi ko jaggal manggal mo ganduɗa ko guite gumɗo guite ɓernde mo gumɗo guite jiiɗe mo wumani guite ɓernde on woni jaltuɗo aduna ɗum ko jamma hanki o wira hande oɗon ɗo cuuɗi men dulmaji demɓe jayde Weltare TV weltare ɓiɓe fuɓe neldamo duwawa kanko e ɓesgu makko kala nde jomiraɗo yurmotomo yaafomo nannamol jenna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala jafuɗo no fewi e puujoje ɗe kumpital men ɗemgal pular leydi Sénégal hooreji ɗe ndi hono Bassirou Diomaye Faye no wiruno wonande ñalɗi ko fate banggue kaldigal ɓesguji leydi ndi eɗen gandi ko ñalawma duuɓi ɗiɗi ɗiwo suɓino e gardidi makko e lefol laamu kala nogas jeetati lewru mai omo yiɓɓina jonde kaldigal hakkude ɓesguji leydi ndi kala hitande hikka nde noon nogas jeetati lewru mai jogori hawrude koye ñalɗi julde ɗum jeeyi sababu noon o wahliti ndun sawru mbaggu o holliti wonande ko hande fuɗɗi o dialogue national ɗo ha capantati goho ndu lewru ko nden tigui yuɓɓinte ñalawma timmuɗo taw kadi ko toon ta jaam ñaaƴo wawa hollirede ko haala hen ko kala ñalawma hande noon o jaɓɓi ko ɓen wonnoɓe wonande hooreɓe jaagoɗe leydi Sénégal ko wayno Agibou Soumaré Souleymane Nene Ndiaye Amadou Ba ko noonne kadi e Mimi Touré e woɗɓe kala Idrissa Seck noon holliti kañum tawtoraka oɗo henna ñalawma hande kono moni kala ko goto goto bismorte ko wayno Moustapha Niassène kala goto kala ma dañ ko haalde mum so tawi ɓenni rewata hen ko wonnoɓe jagorɗe finance leydi ndi Sénégal so ɗum ɓenni rewata hen ko dawriyankoɓe woɗɓe kala rewa hen société civile o ko wona ɗum ko noon wonande société civile holliti kañumen paamani ɗuɗo hen noddandu e dow oɗo hen sifa ko wona ɗum ko noon APR kañumne holliti oɗo saha kañum tawtortake wonande nduɗo hen noddandu nonne kadi FDR eɗen gandi ko catal moɓodirgal pelle kewɗe kañumenne kolliti nduɗo hen noddandu ngala hen haaju no fewi saabu ɓe koolaki walla ni ɓe paamani ndu noddandu ko woni saabu moni kala noddete ara wo yewtida e muma yaaha bolel mum goɗɗo ara kadi haalde ɗum noon ɓe kolliti ɗum ɗo hen ɓe ganda kala ko woni nder e ɗiɗon sifaji kala muɗɗum keddorɗen koye hoorejo leydi ndi hanki o batu jagorɗe o ƴetti pellital wonande hankkadi ni batu jagorɗe wonata kala yontere wonata ko kala balɗe 15 ma jonde jagorɗe yuɓɓine hen ñalawma goto gam wadde ɗum batu jagorɗe kala balɗe 15 wonno ko kala alarba oɗo saha noon wontata ko kala jonte ɗiɗi yuɓɓine hen lawol gotol ko wona ɗum ko noon kanko hoorejo leydi ndi wa arti oɗo saha e hollide kay jagoɗɗo collectivité territorial nden kay kisal wonande état civil aji leydi ndi to gam teskede oɗo saha ko fademengue kayitaji jibinande ne heewi trafic ɗiɗon fannuji kala muɗum holliti ɗo ha mayiɗe lewru août walla ni mayiɗe lewru juin ɗe gueɗe kala nde mbawata kay wonande rewnede lawol tawne wonay sifa ndenka e kisal muɗum o holliti noon kanko hooreji ɗe ndi ɓottini caɗele ndiyam yogay localité ji leydi ndi Sénégal ko wayno Kaffrine Touba hay nokkuji goɗɗi kala Louga e ɗin nokkuji kala e goɗɗi kala o tini hen ngakkugol diƴƴe no fewi o erima jagoɗo on fannu nde ɓeydata hen darde no fewi kono kadi o holliti jagoɗo coftal ɓalli nde ƴettata peeje mawɗe gam ɗoftude équipe mo kippo gendi leydi Sénégal mo ganduɗa ene jogori yaade toon to États-Unis de Amérique leydi ndi ganduɗa ko kañum yuɓɓini kawguel windere hakkude Mexico kame e Canada ɗum no jogori fuɗɗade ko 11 lewru fandu ha 19 lewru juillet holliti noon baroɗe teddugal ngala
jogorɓe tottede o arara ñin nogasi jeegoma ndulewru ñin nogasi jeegom ndulewru jogor kay immade to Dakar yaɓande toon to dongre Amerika ngam yaade ngal ɗo hen ɓaftodiral jogor ngal wadde toona gartaten koye Papa Malick Ndour mo ganduɗa wonino jagoɗo sukaɓe laamu Macky Sall guila ñande sappo e joyyi ndulewru me guillen dig jaggimo ɗum ko caggal wande cour suprême yamiri kay wonde kanko yo nawte e nder kaso ngam jofede mo piɗeli ken tolno e ɗiɗi piccal milliard ko dirtinno ɗum noon koye tuma muyaji tan ala hen kala ko laaɓi hen taw muɗum ɗum noon o yamirnom yo nawte kaso ñande guila sappo e joyyi lewru mai ko nden tigui wo nawtano toon to Rebeuss ko wa ɗum ko noon avocat makko Oumar Youm holliti caɗele e ko fate banggue wonde jumre kay ene tawe hen wonde wonno galle makko jawo ngo haɓɓanno ngo gon ha hande ene tawe koyngal makko te ene fotani wonde saabu neɗɗo so tawi sokama yi jawo sokama galle mum rutto kadi waɗi Rebeuss kadi soke ko cogdi e dow cogdi ɗe gueɗe potani wonde hen o holliti ɗum ɗo hen ma wullita ɗum e suudu ñawore ɗum ko ñalawma hande o holliti oɗon sifa keddotoɗen koye leydi ndi Sénégal wonande garten joni koye kasoji leydi ndi jagorɗo sariya leydi ndi woni jagorɗo ñawoji leydi ndi Yacine Fall ɗum ko caggal nde waɗi jilluji makko yo kay dumbirɗi taweteɗe nder leydi ndi Sénégal o holliti wonande kay wonan ɗi dumbirɗi sa koɗi mbiɗi tebkoɗi kewɗi siftinde moon oɗo dumuna kala waɗi jagle kewɗe no fewi o holliti noon peeje mawɗe kay ma ƴette hen ngam mahde wonande cuuɗi dumbirɗi kesi beele kadi ɓen wonɓe ɗi cuuɗi dumbirɗi mbawa tigui nawede nokkuji goɗɗi ha gueɗe kala ɓuura wawde yarude yeeso sursatɓeji leydi Sénégal waɗi hande lulde mum ɗum noon ko artude projet ji ɗiɗi ko fate banggue financement ji taw kadi koye banggue wonande entreprise aji ko wala ɗum ko noon ñalawma janggo ma mbaɗ lulde mabɓe nden lulde noon ko lulde joljole namde e jaabuwuji e tawtorede horejo jagorɗo leydi ndi Sénégal ICAD eɗen gandi ko duɗal jaabi hattidingal Dakar woni Cheikh Anta Diop ma uddu demoɗe mum ñande nogas e tati aset paɗuɗo e no sanga 18 heures ha goleur juin ɗum noon wonata ko 8 heures ɗum noon ko heɓanade julde taske fayade nde beele jomumen jultoyannoɗo e baɗannoɗo haajuji goɗɗi kala wawa yaade e sifa haajuji mum kala garaten koye accident musɗo no fewi baɗɗo jamma hanki o yaltirde raneru ɗum noon ko Cheikhou Sarif goto guiwnoɗo Dakar ene fati banggue damga to hedde Yacine Lakke ko on oto noon waɗi accident kanko no wacci ko lawol ɗiɗo noon mbasi en pittali men suka gorko biyeteɗo Mamadou Diop ko commerçant ɗon ɗo wuuro Yacine ɗo kadi ko ɗon jeeya yano ko Dakar yettinoyde duwaw lomtoyade jinnaɗo muɗum ene arta yalti aduna koye oɗon accident goɗɗo ko Aissata Sall wiyete ko suka debbo kañumne ko Yacine ɗo jeeya ko hen yalti aduna waɗi noon gañiɓe hen nawa toon to hôpital mo Wourossogui Diayde Weltare TV weltare ɓe fof nelde duwaw dendagal Yacine naɓe kala nelda duwaw yumma almuɓe wonande denɗi meɗen taw kadi ganduɗa ko wonande denɗi men Yacine Lakke taw kadi ko Houleye Thiam joom galle mum e dendagal Yacine naɓe kala nde jomiraɗo yurmoto yaafo ɓen yaltuɓe en aduna ɓe kadi ko wona ɗum ko ɓen gañiɓe ɓe nde jomiraɗo ɓeydentaɓe cellal e kisal ɓe jalta e dow jaama e cellal e kisal to Bakel wonande gendarmerie yiiti toon ɓen ɗufniɓe tan yogay nokkuji ne jiilo kanŋe e dow sifa suuɗayro e maayo ngo Fallemma ɓen noon mbawi dogde tacciti ko waɗa ɗum ko gueɗe joyyi plateau ji ɗiɓe jiiliranno mbawi tigui tettede ne wonde pannoji kewɗi e gurbaji ɗin mbawi bonnede e taw koye jeune mo Fallemma e oɗon sifa Moustapha Samba en karim ɗo hanki e nder jayde men Weltare TV kanko noon wo tawno koye suudu makko omo haɓɓa omo wasi fittandu makko caggal nde police scientifique waɗi en enquête aji lugguiɓe tawi o waraka ko bartiɗo kanko Moustapha Samba mo duuɓi 37 liggoto koye Kankayeri ko jeeyowo Kankayeri ɗum noon ko toon to Kër Mbaye Fall kono hoɗi ko ɗon ɗo wiyete jumaji le are jumaji ko ɗon hoɗi kanko e bamma koye miñigo kono ko suudu makko ko desɗo noon joom suudu makko tawete ko Touba ɓen ɓe o yeydata e Kankayeri on nokku ɓe cettima ɗe balɗe kala
aɓe kattimo no feewi aɓe katti hay gonangal makko kanko tan ɓuri yidde wonde ko banggue makko teno holliti omo ngakka ɗoygol no feewi o ɗanata ko jamma hoore nde deƴani ɗe balɗe kala ɗum jeeyi sababu noon hecci hanki o uddi biti makko law o yeehi kono ɓe paamani ɓe namdima kono o jaabaki nde wooti ha suudu makko noon kanko haɓɓi hoore makko ni tan woni o yargui hen hoore makko e dow on sifa ko bam makko noon yiiti ɓandu makko police holliti ko bartiɗo wona baraɗo Asjon eɗen gandi ko jimowo Hassay nangganoɗo Dumba toon to Rebeuss ko fati dossier Papa Cheikh Diallo to banggue débati gorkati en wattama kadi garde à vue goɗɗo o darima hande o e yeeso procureur ɗum ko caggal goɗɗo gullitiɗo ko fati banggue funtiji e janfaji to fannu banggue visa ene gas kadi mo watte mandat de dépôt goɗɗo o fata kadi toon to Rebeuss taw kadi koye tuuma goɗɗo mo tuuma ko jiida e débati affaire débati gorkago ngu hen gartatena koye baroɗe teddungal Papa Thiaw eɗen gandi ka Papa Thiaw kam woni wonande entraîneur kippo gendimo leydi Sénégal hande o yaltini lesti fettoɓe makko bal koɓe nogas e jeegomo kamɓe kala ɓen jogorɓe kay tawtorede mondial baɗowo toon to États-Unis de Amérique 11 lewru fandu ha 19 lewru juillet to États-Unis d'Amérique Canada kame Mexico en mbiya tan baroɗe teddungal lawol jaame ɓuural ɓe mbawa yaade toon ɓe keeɓa kuɓeri ndi ɓe garta ɗum e nder Afrique tenti noon e nder leydi ndi Sénégal ɗum uddi kumpital men ɗemgal Pulaar e nder gendi leydi Sénégal paaɗen ko toon to leydi Mauritanie jagorɗo celaɓal leydi ndi holliti rafi biyeteɗo diftere no paamirton tan ko rafi Dabo wonata koye hunuko nder hedde goddol toon haɗa kadi hay fofandu no feewi o holliti noon on rafi ko raɓa en ko woni 50 yimɓe ɗiɗo mbasi en pittali mumen ɗum ko toon to Inchiri ha fayelma toon to 3e moura holliti noon oɗo saaha équipe ne dari hen darde tinde lawa gam faddade oɗo henno ñaw mbaso yimɓe tan eɓe ndento rendude kasiyeje attaya kam ene wondi e potuji moni kala yo jogo pon mum walla bidon mum rento rendede kasirray ko rafi ɓurɗo yawde rabde no feewi ma en garto e sifa oɗo ene rafi ha ɓuura labde no feewi gartatena koye jangu wannogu taw kadi koye société mo ganduɗa ko jiltoɗo kañum ɓe gonnoɗo toon to Zouayrata ɓen jippinoɓe auto mumen ene kotane payi hedde banggue Zouayrata ken wona 90 kilométre hakkume Zouayrata hawre noon auto goɗɗo feeñi ko ɓen cukke mabɓe kore condi pelli ponoje mabɓe tetti e mabɓe ken tolno e kiloji 3 kanŋe ɓen waɗɓe ngal baɗal ɓe mbiyama tep par gendarmerie mo leydi Mauritanie o saaha finoɓe to Basik noon jogui ko caɗele carburant autoji motoji kala nana ngaari station ngaji kala ko ran juɗɗo no feewi wona gasoil wona essence ɗeɗo hen gueɗe kala koko ngakki no feewi e nder leydi ndi to Zouayrata ko campagne haɓade ɓowɗi woni ko ummini ɗum sinim noon eɗen gandi ko société jiilotoɗo minuji taweteɗo toon to Zouayrata kamɓe gomini on campagne gam teskede ɓowɗi ne keewi no feewi to wuuro Zouayrata ɗum noon ɓe jogui ko pompe gam fompude wallude yimɓeɓe ha gona e jaame kissala ɓen ko woni koɓe wonɓe foftade men mintereɓe yaaɓe altraite ɓe moɓodirannoyi kala saaha gam erade caɗele ɗeɓe gondi ɗe ɓe erima hooreji leydi Mauritanie Mouhamed Wuld Cheikh Al Aswani nde wawata kay jabde ɓe joddo e muɗum gam wullitade caɗele ɗeɓe guuri ɗe ɓe kolliti oɗo saaha kay hay koɓe ñaami ɓe ngala hay coggu warga e sukara ɓe ngala ɓe guuri ko caɗele mawɗe no feewi gam leydi ndi gurdam ne seeri beele kadi tajour e hoore mum watta mabɓe haqqille ɗin fannuji kala woni koɓe eri hoorejo leydi Mauritanie koye makko keddoɗen o joɗodima e hanki o délégation taw ko iwɓe toon to Maroc jagoɗo délégué ɓattiɗo gouvernement mo leydi Maroc woni Karima Zaidan ɓe mbawi joɗorade gam yettinde ɓattaki guiɗo roi Mohamed Sisa ɓeydude golle e cehilagal kame jokkodiral gueɗe dendaɗe hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe woni hakkude leydi Mauritanie kame leydi Maroc autorité ji leydi Mauritanie toppitiɓe ko fate gueɗe cakteteɗe guenniɗi kala ɓe ndentina ɓesguji leydi Mauritanie nde ndentoto yogay site uji internet ha tenti noon
ko fate bange woni liyeji neldeteɗi wiye sa ñoƴƴi hen ma gaño halis walla crédit walla nangam walla téléphone walla cadeau nde jomin dento toon fewi ko arnaqueur uji ɓooli gonɗon sa ñoƴƴi hen ma naate pittol mabɓe so tawi halis ene compte ma guilay banque li hay goɗɗum kala ɓe guitta ha laaɓa ha wiye ceera walla ɓe nawa compte ma banque ha laaɓa nde jomumen ɓurata rentade dubbude peɗel men e kala ka anda wona tan ko neɗɗo yi e whatsapp foof nelda walla yen dubbe hen peɗeli walla nelde ma on dañ ɗum ma on gaño ɗuma jomumen ma mbomo hen nde tinata bomima taw bomare nde yettima jomuma julde taske heddi en tan ko balɗe seeɗa teskama ceergol jawdi e nder leydi Mauritanie tenti noon laamorgo ngo noksoɗa hewɓe kay yahoɓe lartoyde jawɗi kolliti jawguel ɓurguel wonde moysere ene yaaha ha temedere ujunere uguya ɗum noon hande o ko caɗele mawɗe no fewi ɓe kolliti teni taw fayani haala kam mawɗi ɗi gam teskede jawɗi kewɗi ne kewno iwrude banggue Mali taw koye ɓen tefankoɓe hikka noon ɓen keɓani arde ɗum jeeyi sababu ceergol ndiɗo henna jawdi ɗum uddi kumpital men ɗemgal pular e nder gende leydi Mauritanie paɗena ko toon to leydi Mali to gawo RSF eɗen gandi ko Reporters sans frontiére ɓe kolliti wonde radio communautaire wiyetego radio nata ngo ganduɗa kañum rokkatno humpito no fewi yogay diwanuji tawiteɗe gawo kala ha tenti noon localité Labzanga hewɓe kay ko hen kumpittono gueɗe jahoje leydi ndi kala gon radio noon derguitama taw kadi jofa en peɗeli ko jenim ɓe ganduɗa ko wallitiɓe Al-Qaïda holliti ɗum noon wonande ko Reporters en sans frontiére kadi ɓe jonnani ko fawite jaydiyankoɓe guila to banggue leydi Niger ha toon to Burkina Faso jaydiyankoɓe lebtaɓe toon dumba ñawani te mbiyani haydara ko boni hena to Bamako koccum jeere mawde nde Bamako woni ko teska gila hanki sanga 19h anda ko noon ko jeeyi sababu o cuma jeygue kam ruppitima en no fewi kay kantiŋaji kewɗi e butikaji dañi sumde hen kono sapeur pompier yaawi arde gam faabade wonande ɓen jomin ɗin butikaji Mali Bamako caɗele jawɗi woni ko teska hikka o yogay dare taweteɗe hen ko wayno nokkubiriɗe Garbala wi biyeteɗo baraji bari holliti hikka o mo jiiɗa kala ene jogui saɗede dañde dammuwol tenti noon to banggue jawɗi o holliti jawɗi ɗi ne ceeri ha ɓurti jawɗi diwannoɗi banggue mofti en ko ɗin kewno arde kala hitande hikka nde noon transport leydi ndi ne weñi no fewi ha tenti noon yogay booli ya ngara o hewɓe dognoɓe otoji ko hultuɓe yaade jomen daabeje kadi hewɓe ko hultuɓe yaade ɗin fannuji kala mum o holliti noon jawɗi ɓurdi famɗude ene yaaha ha ujunnaje nogas e joyyi ujunere walla ni walla ujunnaje capanɗe jeeɗiɗi ɗum noon holliti hewɓe hen batti wandade koye guertoɗe guitta ujunaje sappo mbaɗa e guertoɗe mbala kam daña tew timmuɗo no fewi ɗum noon holliti ndeɗo saɗede meeɗaka yiyede ni e nder leydi Mali eɗen caɗele kala muɗum haɗani ɗon tan tene kadi ɓen hutornoɓe tew peesaɗo oɗo saaha hewɓe hen kolliti ɓeydugol cogguji prix tew ha ene yaaha ha 600 e ko fawi hewɓe hen duttiti koye liɗɗi ɗine liɗɗi kadi ɗo wonno samiyel nogas wonti ko 50 ɗo wonno 50 wonti ko 100 ɗo wonno 100 wonti ko 100 ɗo wonno 100 wonti ko 400 mbuɗo hewɓe hen dutti koye liɗɗi jorɗi holliti noon ko wayno finoɓe toon to Ñamakoro ha toon to Kurani kala koye caɗele mawde to banggue ceergol nde tawno leydi ndi yandirta no fewi hakkude ɓen yeeyoɓe eɗin fannuji kala koyeɗen caɗele mawɗe jomumen ɓuuri ñiɓade naalanke jeyade to leydi Côte d'Ivoire jimawo reggae biteɗo Fadal Daya wo erima gouvernement leydi Mali nde accitta biteɗo Mouhamed Youssoufa Bathily on woni ras Bathia mo ganduɗa ko animateur jagganoɗo Dumba gila tan lewru mars 2023 taƴana lebbi 17 kaso ko taƴana ko gasi ko ɓooyi kono gillen hande ne tawi nder kaso holliti on yo accite yaaha bolol muɗum ɗum noon holliti ɗum ko on naalanke mo leydi Côte d'Ivoire taw kadi koye dow oɗon sifa paɗen ko toon to leydi Guinée
Guinée Conakry artiste jimo biteɗo Khadijatou Ba ɓurandirede Hadiya on noon darima hanke yeeso tribunal mo Conakry kanko noon ñawore makko yanata ko 10 lewru juin ko noon o yeddi walla ni o ñaguima yaafuya no feewi haalande o haalde ɗum ko ɓeɗo hen joguiɓe site e nder Facebook woni Alpha e Sada ko ɓen bisminomo e yewtere taw koye yewtere live e nder Facebook o suuti toon konguɗi noon ɗin konguɗi wona konguɗi joɗɗi no feewi o holliti kanko jontaɗo so tawi gorko jontaɗo no makko ni yi suka debbo mo jogui sukaɓe rewɓe yontaɓe mawo wadduɓe tan mawo place ɓe gam haalis eɗen gueɗe kala teni kadi o holliti hen omo jogui sukaɓe rewɓe yodɓe garɗuɓe joguiɗo haalis kala ene wawi arde konguɗi baruɗi ɗin fannuji kala ɗum noon yeeso tribunal o holliti ɗin konguɗi taguimo haalde tan ko kesso e nalankagal ko joni o dañi hen duuɓi ɗiɗi o yiiɗi ko andede o haali ɗum kono wona omo golla ɗum wona omo waɗa ɗum jiso jaɓani nande kan haala ko kecce kankoye filmannoɓe e namdotoɓe kala Alpha Sada e kanko Khadija Ba o kala ñawore mabɓe jogori samoyde ko 10 lewru juillet to bowal laaɗe diwoje ngal Ahmad Sékou Touré ngal Conakry nanggama toon ɗiɗo biyeteɗo Mamissata Kaba on noon ne yiiletono ne wonde goɗɗo biyeteɗo Mamadou Bari kamɓe noon ɓe nanguira ko 2 piccal 8 kilo kokka yimɓe paano ko toon to Tunisie ɓe tawi e juuɗe dadi mbaɗama garde à vue campagne sumgoji sarɗiyankoji kame local heddi hen tan ko balɗe 10 jogori jofde ɗi sumgo jogo latade ko 31 lewru mai ndundu gonɗen taw koye sumgoji sarɗiyankoji eɗen gandi guila Alpha Condé guila tan wonande Mamadi Doumbouya ƴetti lefol laamu sumgoji sarɗiyankoji mbaɗani e leydi ndi ko nonne kadi local ko wona ɗum ko noon parti ji mawɗi kala tawtora ko wayno Sellu Delen Diallo Alpha Condé Sidia Touré oɗo saaha ko parti ji togosi tan goni ko tawa hen paɗen ko toon to ñame lamorgo leydi Niger e nder batu jagorɗe hecci hanki o laamu leydi Niger ƴetti pellital wadde waylo transport taw koye lamorgo ngo gam hollitede ko otoji kiɗɗi kewɗi punde poussiére heewi yillade hen ɗum noon ko wadde société keso mbiyata Sunitou taw kadi ko bisuji kesi kamen otoji kesi mbawata yillade ƴetti ngal pellital laamu militaire ferta wona ko leydi Sierra Leone hanki o ɓe jaɓɓima laana gadika iwka tan to États-Unis d'Amérique ene addi ken tolnoye nogas e jeeyo riwaɓe toon eɗen gandi Amérique koko sifodire Sierra Leone ken tolnoye temedde tato koɗo jeeyaɗo e nder Afrique de l'Ouest e nder CEDEAO ma waw artirede toon to Sierra Leone hanki o noon won nogas e jeeyo adiɓe artude jettima toon to Sierra Leone ne mabɓe Ghana naɓe Guinée naɓe Nigéria naɓe e Sénégal naɓe ne tawe hen to Togo ko kulol mangol woni ko waɗi toon ɗum noon waɗi koto Golfe 1 ene tawe e nder commune mo Golfe 1 ne tawe e nder Lomé e hoore mum ɗum ko woni hen hewɓe settiɓe ha kaale laylati rendo wonde won mbarodi ladde kay barmina yiya e nder ɗen leeɗe hewɓe kay natti koye galleji men coki ñalawma kurɗo hay goto yaltata hay goto natata laamu ngu noon ƴetti pellital addoyde o e forey kame armé o kala yaltude ñallude yiilade ala kala koɓe jiiti jaltini communiqué hollirde mette mabɓe e laylayti rendo ko jaltini ko pene mehe Nigéria Boko Haram yoɓima ken tolno 33 fittandu ɓen awoɓe e taƴoɓe leɗɗe taweteɓe to état Borno ɗum ko hanki waɗi ɗum noon hewɓe ma ken tolno e nogas e jeegomo ɓen ko awoɓe heddiɓe ko taƴoɓe leɗɗe ɗum ko hanki o e jangugo Boko Haram waɗi toon to état de Borno ko wona ɗum kono eɗen gandi oɗo dummuna kala hakkude États-Unis d'Amérique kame armée leydi Nigéria ko mbaddi jungo e jungo ngam yidde kay addude jaam e kisale nden kay nder leydi ndi ɓe kolliti ɓe jooɓima ken tolno 1jeɗɗo jihadiste ene mabɓe Abou Dawouda kame Abou Hamza ɓe ganduɗa ko gayi mawɗi teskaɗi e Boko Haram ɓe ganduɗa ken tolno hande duuɓi 15 ene tampini leydi Nigéria no feewi ken tolno e million ngaji woni ko dogi jalti koɗorɗe mumen payi banggueji goɗɗi Bene Patrice Talon hande o waɗi mbaynigu hakkude makko e jagorɗe makko
hakkunde makko e ɓen gollodi makko siftinde mon Patrice Talon kañum woni hoorejo leydi Benin kono waɗi ko duuɓi sappo o holliti o ƴamtata troisiéme mandat ni woni wo gembi gonnoɗo jaagoɗo finance makko woni Romuald Wadani o noon yano sumgoji sappo e ɗiɗi lewru avril dañi kala temedere capanɗe jeenayyi e nayyi piccel nogas e jeeɗiɗi on noon jogori ƴettude jappere nde ko nogas e nayyi nduɗo henna lewru ndu gonɗen hande o noon kanko hoorejo leydi jaltuɗo o waɗi wonde mbaynigo makko hakkude makko e gouvernement makko kala kanko noon Romuald Wadani kanko woni président nayeɓijo gila Benin naate démocratie hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeenayyi woni 1990 RDC Congo Ebola kene tolno temedere capanɗe tato e jeenayyi neɗɗo mbasi en pittali mumen temedde jeegomo fawɓe woni oɗo saaha joñaɓe hen gam teskede hôpitauji ɗi ko kewɗi hewɓe ngala hayɗo cafrini États-Unis Amérique holliti yaltini ken tolno e 13 millions koppareje dollar gam walliddeɓe kene fota wonde capanɗe joyyi clinique taw ko clinique dirtinteɗo beele jomin mbawa tigui safrede hen Afrique du Sud holliri yaltini ɗiɗi piccal joyya million koppareje dollar gam wallidde leydi Congo kono kadi kongonaɓe hewɓe erima laamu ngu nde waɗa hen peeje mawɗe no fewi saabu woni hen hewɓe ni koye galleji men leeli teni kadi ko rafiji daaɓoji kulɓiniɗi hakkude Congo kame Ouganda joolam jaɓeri paɗen ko toon to Iran kikiɗe hanki o Iran holliri oɗo saha maayo wiyetengo Trois Hormuz woni koye jimadi mabɓe ha yettoyi noko mbiɗo Fujairah ene tawe banggue émirat hayso tawi woni oɗo saha kam ɓe goni koye point mort hakkude kaldigal Iran e États-Unis Amérique ala kala ko laaɓi hen haydara hakkude Donald Trump kame Benyamin Netanyahu hoore jaagoɗo leydi Israël mbawi haldide téléphone ɗum ko ñalawma hande o ko fate guerre moyen orient Israël e Liban hande certani Hezbollah kame armée leydi Israël nangodiri subaka hande o toon to sud Liban ko andina tan wonande hande hayso sifande yo jeygue darto sifodirama yontere yawtude to États-Unis Amérique ha o ñalawma hande kam ala kala ko gasi hen musidɓe tedduɓe ɗum ɗo henno wonno compital ngal min gaddanno moon kikiɗe hande o ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sar mo ndulmaji to karalagal te ko Saydou Abouba mo Sayba Gorgol ketkimalaki jaam yo jaam Allah hiranena